Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe on calminama moni kala inde mum e yettode mum ɗum noon eɗen jokka golle eɗen deggotonoɗen koye création de site web c'est à dire holno mbawirten créer de site web taw eɗen kutorgal biyetegal wordpress donc en kalino holko firtingal ɗo kutorgal holko ngal nafata e kadi hol sababu eɗen kutorogal en mi hollino mon kadi holno mbawirten wadde ngal installé c'est à dire lowde ngal e ordinateur men kadi caggal mum en gaynino wadde installation en mbaɗino ni site men biyeteɗo test.com mo mbaɗɗen installé mais installation ngaji mbaɗen ɗi fof koye local ko ɗum waɗi men installé wordpress e ordinateur o koye local donc ko local liggortonoɗen hande noon eɗen jokka pour hollude mon tan kadi holno mbawirton wadde c'est à dire suɓade thème ene wonde kadi holno mbawirten wadde créer ko wayno page uji en walla ko wayno article uji eɗen gandi so tawi oɗon jogui site fandare nde ko wadde hen page uji c'est à dire oɗon jogui page pour yimɓe so jiiɗi jokkodirde mon oɗon jogui kadi page so yimɓe kadi jiiɗi andude hol onon holko mbatton holko golloto ɗon hol walla tawi kon yeeyoɓe holko jeeyton walla gueɗe goɗɗe so tawi walla ko page neɗɗo so yiiɗi wadde inscrire e site mon ar ɗon waɗata remplir kala ko fati formule aji en e goɗɗum donc walla so jogui article uji ɗo jiɗɗon wadde publier donc holno créer ton ɗiɗo article uji tof hutade ngal ɗo kutorgal donc eɗen jokka donc ngaren e navigateur men o donc on jii ko oɗo site yimɓe mbanno gonɗen koye local host c'est à dire ɗum ɗo fiti ko ɗo gonnoɗen ɗum ɗo donc ɗum ko local host c'est noon site men o wiyete ko test.com bon ko test.com site o wiyete donc on jii ɗo ko jiiton ɗo ko ɗum woni thème par défaut mo joguiɗen donc thème par défaut mo joguiɗen ko oɗo thème bon thème o noon wona thème joɗɗo no fewi kono kam ko oɗo thème joguiɗen hande noon kollanmo so tawi on jiiɗi kadi ƴeftude suɓade thème uji goɗɗi holno mbatton donc kala ko fati e ɗum so tawi ko suɓade thème walla taw ko créer des pages walla taw ko wadde article a wawa tan créer ɗum ni voilà o joni il faut ko ma connecte ɗa e site o e espace admin c'est à dire ko ɗon mbawata gerde kala ko fati e site o donc pour connectade en mbatton ko wp-admin on jii on mbaɗa tiré wp-admin donc gonɗen ko pour nadde espace administration ɗo joni on jii hokka men nde ɗo felantinare en namdo men yen mbaɗ identifiant men ene wonde le password identifiant o noon ko pullo e password o koko tappono omoni so tawi tappono kon tappat password mom dokkuɗen o e mbayen se connecté on jii joni ndeɗo fenêtre ndeɗo falantinere ko ɗo woni en wiya table de bord c'est-à-dire ko ɗo woni kala ko gérete e site o ko ɗo watte so tawi jiɗɗon ko créer des page ko ɗo tawi jiɗɗon ko créer des article ko ɗo tawi jiɗɗon ko changer thème kadi ko ɗo hande noon mbawi kalten ko changer thème donc eɗen mbawi arde e oɗo table de bord ko hen mbawaten changer thème pour changer thème holno watte ene weeɓi on jii eɗen jeeɗo apparence oɗo ko wonɗo ko ɗo to clique mi ɗo to jiiton guel ɗo jungel ngel to wonɗo ɗum woni apparence son clique sur apparence on jii ko yalti eɗen jogui ko wiyete thème eɗen jogui ko post personnalisé widget mini en tête ene heewi ɗeɗo fof min jiiɗumen kono hande enen ko cukalɗen ko thème donc mbaɗen clique ene thème o on jii ɗo wordpress c'est à dire gollirgal ngal ene waɗa men proposé ko thème uji kewɗi oɗo thème on jii ɗum kadi ko thème so taw jiɗɗon ko thème baɗo ni cifruɗo ni walla taw ko thème cifruɗo ni walla taw ko thème cifruɗo ni walla taw ko thème cifruɗo ni eɗen mbawi kadi ƴewde kadi thème uji goɗɗi eɗen mbawi yaade coden kadi thème mo jiɗɗen jehen kadi gadden enen kutorɗen ɗum so tawi ɗiɗo thème uji belani men walla goɗɗum donc ɗo ham garton e thème ajouté on jii ajouté donc pour ɓeydude suɓade thème donc enen noon hande mbattan ko en cuɓortan e ɗiɗo thème uji cuɓoɗen hen goto donc somi yiiɗi suɓade oɗo thème pour min o thème no yoɗimi mbiɗa wawi suɓade oɗo thème yimɓe liggo e oɗo thème
pour wadde ɗum ene weeɓi on jiyat ɗo tan mbaɗon activé ene waɗi activé oɗon mbawi clique de activé o on jii ɗo ko prévisualisation en direct so tawi oɗon jiiɗe temon holno sifori holno wayi yiide ɗum avant koɗon cuɓo ɗum pour gandon holno wata waade oɗon mbawi clique ɗo so clique ɗo tan on jiyat temo holno wayi holno sifori kono min bon ni tan yoni kam mi yiide temo holno wayi ni donc mi active ɗum mi clique sur activé on jii mi waɗi cliquer sur activé o moni ene winde voilà ɗo activé temo wiyete ko sporti donc mbaɗɗen ko choisir thème sporti ok donc holno gandirta holno mbaten yiide temo mbaɗen choisir o pour ɗum may uddet navigateur goɗɗo taw ko biyeteɗo Chrome par exemple voilà pour hebde tan jogade navigateur uji ɗi par ce que ɗo en mbaɗi hen connecté so wona ɗum eɗen mbawi kadi arde ɗo en mbaɗen ali sur le site ok mais min ɓurmi yidde ko jogoɗen navigateur uji ɗiɗi pour mbawen uddidde hen site o on jii oɗo navigateur joni eɗen mbawi arde oɗo navigateur tappen hen voilà tappen hen joni le local host test.com on jii c'est à dire tembe no ko ni sifori c'est à dire ko temo mbaɗɗen o ko ni sifori nani en jogui ɗo en tête on jii titre temmen nan ɗo titode temo ko pulagu hande c'est à dire ko titre enen mo dokkuɗen site men o slogan mo dokkunɗen o on wiyete ko sa c'est à dire sa andi andin mami hollu mon ɗum ɗo fof holno mbawirten gerde ɗum sen duttorima yo ɗo donc en mbaɗi choisir temmen donc temo eɗen jiiɗi wadde ala oɗo image mi anda so tawi on jii joni oɗo image baɗɗo balo en jiyan ɗum ok mais enen eɗen mbawi wadde choisir image mo jiɗɗen wadde ɗo par exemple ɗo eɗen mbawi wadde hen image joni temmen noon mi waɗi ko page goto waɗi tan ko page d'accueil eɗen mbawi kadi ɓeydude hen kadi page uji kadi goɗɗi ko ɗum woni ko jiiten article waɗi ngalaɗo article c'est à dire eɗen mbawi ɓeydude hen kadi article uji kadi goɗɗi par ce que on jii site o wona site baɗɗo riche no fewi par ce que ala page uji ala article uji ala haydara jogui tan ko mbadi site kono contenu o haydara ala ko woni hen donc hande ko ɗum woni ko mbatten donc garten ɗo so tawi ɗum jiiɗi changejude dañde ko wayno hen oɗo image o wadde image e site men on jii ɗo ko apparence gonɗen joni koye apparence eɗen mbawi wadde personnalisé c'est à dire kiɗen jiiɗi wadde personnalisé site mon kiɗi kon sur personnalisé so tawi en clique sur personnalisé site men o joni ko ni sifori on jii ƴeewe ko ɗon ko jogui ɗon ka so tawi en clique e personnalisé identité du site so tawi en clique hen holko hokkata men on jii titonde site men pulagu hande neni kañum won ɗo slogan c'est à dire sa andi andin hay ɗum woni ko mbaɗɗen ɗo sa andi andin ɗum koko fati apparence personnalisé ok donc ɗum ɗo woni ko kalanɗen identité du site ɗum ko logo site men joni ala logo so tawi eɗen jiiɗi eɗen jogui logo eɗen jiiɗi wadde site o ko ɗo garton on cliquat ɗo on namdo mon yon mbaɗ sélectionné logo mo jiɗɗon mais comme enen en ngala logo ɗum noon site mon en mbatta hen logo mais so tawi oɗon jogui logo oɗon jiiɗi wadde site mon ko ɗo garton jehon récupére on logo mo jogui ɗon sélection on ɗum o waɗana mon logo mo jogui ɗon e site mon ok donc duttoɗen eɗen jogui ɗo tout ko fati e color c'est à dire hol couleur jiɗɗo hokkude site men o eɗen jogui ɗo social média setting ɗum ko nafata ɗum so tawi eɗen jiiɗi c'est à dire eɗen jiiɗi par exemple yiyede ko fati e Facebook en walla ko fayti Google en walla ko fayti LinkedIn kala ko fati e réseaux sociaux donc so tawi société o ene jogui par exemple pulagu hande so tawi eɗen jogui Twitter ɗo mbatten adresse men Twitter so tawi eɗen jogui Google ko ɗo mbatten adresse men Google so tawi eɗen jogui ko fati Facebook ko ɗo mbatten mon jiiɗo Facebook neni adresse Facebook ko ɗo mbatton ɗum so tawi oɗon jogui ko fati YouTube ko ɗon mbatton adresse mon YouTube kala ko fati e réseaux sociaux ɗo tan mbatton adresse o so mbaɗi adresse hen e dow tan man jii o afficat ɗum ko ene icône aji ɗi
oɗon mbawi cliquer Facebook à partir de site mon oɗon mbawi yaade Facebook, oɗon mbawi yaade YouTube, oɗon mbawi yaade gueɗe goɗɗe mbaɗe noon. So tawi en mbaɗi en garti ɗo donc en tête de la page enen ko ɗum cukalɗen par ce que site o ne wanno en tête, en jiiɗi wadde hen image taw ko en tête, photo en tête, c'est-à-dire hoore site men nde eɗen jiiɗi wadde hen photo. So tawi en jiiɗi wadde ɗum garten koye image en tête. So en mbaɗi image en tête mbaɗen ajouter une photo. Joni mbaɗen choisir ngoɗo photo. So mi waɗi choisir ngoɗo photo joni mi wiya ok. On ji site o waɗani eɗen jiiɗi personnalisé nen ko ɗo jiɗɗen ko wadde ɗi ɗum ɗo fof yaltu en e nde ɗo sammere. Voilà. Après mbaɗen recadrer l'image. Ok. On ji image mo dokkuɗen ji joni site men o waɗi ko wiyete en tête o waɗi photo. Photo ngo ko nduɗo fondu ene wonde baɗo ngesa ko ɗum mbaɗen hen. ɗum noon fo mbaɗen après so mbaɗi choisir so tawi on cuɓima photo ngo jiɗɗon wadde comme en tête on hoore mbaɗon enregistré et publier. On dit ɗo en enregistré so tawi en gari eɗen ƴeewa joni site men on sufri mbaɗen réfléchir. On dit donc site men waɗi en changi hunde e site men o en mbaɗi hen photo kono ha joni joguiɗen tan ko photo kono en ngala kala ko fati accueil, en ngala joguiɗen tan ko accueil mbiyannomi, en ngala page uji, en mbaɗani hen page uji, en mbaɗani hen article uji. Holno mbawirten wadde hen page, holno mbawirten ɓeydude hen page uji? Donc garten e Chrome non e Internet Explorer et puis payen ni ɗum wonno ko personnalisé. Min jokkit personnalisé so tawi eɗen liggo kala ko fati e meniji ɗi e goɗɗum mais comme hande jiɗɗen ko wadde créer kala ko fati e page uji gudden ɗo. Donc pour créer des pages on dit so ngare tableau de bord o eɗen jiiya ɗo article on ko pour créer des articles so tawi on clique hen on dit pour yide tous les articles ɗi joguiɗen article uji ɗi joguiɗen ɗi fof eɗen mbawi yide mais joni en ngala article ɗum ɗo ko pour ajoute des articles walla taw jiɗɗen ko ajoute de catégorie. oɗon gandi eɗen mbawi jogade article uji kewɗi mais taw hakke article sappo fof goni koye catégorie goto kadi eɗen mbawi gérde ɗum noon. tawi noon ko page uji jiɗɗen fewnude eɗen mbawi yiide kadi page uji joguiɗen ɗi fof walla ajoute en page. enen noon hande jiɗɗen ko ajoute des pages. Cliquez sur ajouter. On dit hokka mon ɗo oɗo champ ajouter une nouvelle page, c'est-à-dire eɗen jiiɗi ɓeydude page e site men o joguiɗen tan ko accueil. eɗen mbawi ɓeydude ɗo page biyeteɗo yewtere page men o wiyete ko yewtere. holko mbatten e yewtere? mi winda ɗo tan page binden ɗo bisimilla mon. on ji o hokkata mon ko yon cuɓo inde page mon e ɗo holko jiɗɗon wadde e page mon. min mbaɗen hen tan comme no yeru ni bisimilla mon e yewtere amen kala aljuma. Voilà. So tawi en mbaɗi ɗum donc en dokki page o inde e contenu on binduɗen hen tan ko ɗeɗo kelmeje, c'est-à-dire que cette phrase e eɗen gayni eɗen mbawi windu noon ha heewa ɗum ɗo ko yeru tan. So tawi eɗen jiiɗi ɓeydude photo e page o ko ɗo ngara toon ajouté on ji. so mbaɗi ajouté tan o namdoto mon holto photo mon woni, photo jiɗɗon ngo jahon mbaɗo cuɓoyɗon. so tawi photo ngo woni koye ordinateur mon mbaɗon ni ɗo mbaɗon choisir. on ji ɗo omo namdo kam taw mbiɗa jogui photo mo jimi wadde an mbiɗa wawno suɓade joni ngoɗo photo anani joni cuɓoɗen ngoɗo. so mi waɗi ni on ji o charge photo ngo après mbiyo insérer dans la page nan ɗo less mi waɗa ni donc photo ngo neni o waɗi ɗum insérer dans la page. on ji ɗum ɗo joni so tawi oɗon gandi Word c'est-à-dire jimmi photo ngo e won banggue ñaamo
donc ko waɗini kam forgo banggue ñaamu. So tawi on pari hen holko mbatton ko publier. Donc mi créé page am, page o mi waɗi hen photo e kadi mi ɓeydi hen, mi windi hen bisimilla mon e photo ngo kadi mbiɗa wawi ustude mawnoyko mum, mbiɗa wawi ɓeydi ustude ɗum on jeeyi, mbiɗa wawi ustude photo ngo. On cliquat hen tan so jiiɗi ɗo flèche aji oɗon mbawi ɓeydude ndiyaji ki, oɗon mbawi ustude ɗum comme ni. So tawi en gasni on pari, on kaljiri ko ɓeydan ɗon e page mon walla ko bindano ɗon hen, cliquons sur publier. On dit donc en publie ko wayno wiide en mbaɗi enregistré page men mo mbaɗɗen créé o. Donc dettirtoɗen e site o, mbaɗen ɗum mise à jour, mbaɗen ɗum actualisé. On dit eɗen joguiɗen tan ko accueil. Joni en joguima yewtere. So tawi en cliquer yewtere, on dit hokki men page men yewtere. Donc woni sifori en ɓeydi en page men yewtere. Eɗen mbawi so tawi on paami no mbaɗirmi ni, oɗon mbawi créede kadi page uji kewɗi. Oɗon mbawi wadde page contact, eɗen mbawi wattude ɗum pour ha mbawon yiide lawol gongol. Mbinomi garten koye page. So tawi en gari page, on jii ajouté, eɗen mbawi wadde ɗo ajouté. Eɗen mbawi hokkude ɗum inde. Ɗo joni so tawi inde dokkiren nde ko dawrugol, par exemple ɗo onglet dawrugol, en dokki ɗum dawrugol. Eɗen mbawi coppide ɗum ɗo, mbaɗen ɗo dawrugol hande. Dawrugol hande hana mbawi wiide carika tan, mbawi wadde ɗo ha binden hen ɗo ngo bilaɗen. jonko ɗum bindumi hen page am o wiyete ko dawrugol, ko bindumi hen ko dawrugol hande carika. Mi wa publier ɗum. So mi publier mo jii so mi waɗi actualiser page o, mo jii mi dañi kadi ɗum ɗo goɗɗo ne wiye dawrugol. Mo jii page goɗɗo ne wiye dawrugol. So mi cliquer hen hokkatami ɗo page o wiyete ko dawrugol. Mo jii texte ko bindumi hen o nan ɗo. Donc on gandi holno mbawi ton créer des pages e WordPress. Donc duttoɗen e espace admin o. Joni holno mbawiten ɓeydude ko wiyete article, créer ko wiyete article. Ene weeɓi en mbaɗani cliquon ko wiyete article ko, mbaɗon ajouté. On jii so tawi on jii mbaɗon ajouté, way tan kono créer de page ni, kono ga ko page, ga ko article. Holno article men wiyete, holno article men jimi pular. So en mbayi joni jimri pular, debbo. Hayde oɗon mbawi windude ɗo jimri jogiɗon ndi, walla article mo jiɗɗon. So tawi jimri mon faari koye debbo, bindon ɗon jimri ndi nani. Donc ɗo bindoton min joni mbiɗa wawi wadde ɗo tan test. Mi ala jimri ndi bindon min kam, kono kam mbiɗa wawi wadde ɗo tan test. Debbo ina waɗi ina waɗi nafoore e leñol ngol e aduna o. Den suppose on mbaɗen ɗo joni copier ɗiɗo ha heewa. Donc ɗum ɗo ne wawi wonde mi copier ɗo tan, mi copier kadi mi copier ɗum. Donc article joguiɗen o jogui tan ko ɗiɗo
liñuji tati son gayni on publiat ok eɗen mbawi testude ɗum moƴƴi ɗum ɗo joni eɗen mbawi testude ɗum hono testirte garten ga e oɗo Chrome mbaɗen actualiser site men o en mbaɗi actualiser site men wonji sen gari akkey eɗen jogui article goto on article wiyete ko jimri Pulaar debbo so tawi en mbaɗi créer article on ji o ɓeydata ɗo lien mais so tawi en créer page o ɓeydat ɗo lien eɗen mbawi kadi créer de page mbiyen hoto ɓeydu ɗon lien kono yo créer page o ton fetti ko kala nde page créa so tawi en gérani ɗum WordPress kañum créat lien faade oɗon page nden noon so tawi jogiɗen ko 20 page unji jogaten ko lieji nogas ɗum kadi wona ɗum cohluɗen taw enen cohluɗen ko lieji 4 walla 5 eɗen mbawi kadi no wiyatano gerde ɗum mbiyen wonde so tawi en mbaɗi en ɓeydi page hoto créer lien so wona enen sen tawi jiddi so tawi en jiiɗi créer lien e oɗo menu eɗen mbawi arde e WordPress partie administration ɓeyden lien no jiɗirɗen donc ɗum woni ko jiiten kadi nana wonde donc hande eɗen mbawi hanude ɗo oɗo vidéo mi hollimon holno mbawirton holno mbawirton créer wadde créer page uji et des articles kadi wadde personnaliser page d'accueil o ɓeydude hen image photoje par exemple mo jogui ɗon taw ko au niveau d'en-tête donc mbiɗa wasio mon onon e koye mon arde oɗo administration naton hen kilikon hen mbaɗon hen essay mon mbaɗa hen découvrir gueɗe kewɗe min hooram komi anda donc ne weeɓi ha maayi ɗum noon bandiraɓe mi salminima mon kala yinde mum e yettode mum kadi mbiɗa wiya mon ha saaha goɗɗo merci on jarama.